What now? Goto darame, awali kilifa. Mami wala ni mami welna mi manta be wali de. Nasi dergandar nana sele pare la bre ko ni sotrame e wonno. Wombo c'est bon. Est-ce que la woyne de wombo ka sambra? Ada problème mo minu yo na to ndar non spade la wala no ka pade mon do won taro. Sabela. Wombo. No. E hino no ma do. Ilande ma hande nder do. Ta fittudo ay nokku. Est-ce que afani? To mi fittu few. Hay lotugol ta lotudo ay nokku. Est-ce que afani? Tawa yawde. Sikko anani. Simi ari mi dayda fitta do ma goddo no nela ma do wada ande se day ko kan Min ko no ngaddi mi do ko wi do woko ba dum no mi util. voilà Eyo. si lewru mai lando lam yettani Yawa. yow patron awa albarka nani. C'est drame. Modi do welam. Ono addo gollo. O yaako to de nan. O yaako. dandi wo ça fait Andi ko yaw odo kadi on watti mo ka bato yawre. mo fetina ma Andi o feta watti mo ka bato yawre. Parce que ko gollobe andi. Si gorko jombudo addi gollobe ko piiji di go hare mo yidi be makko didi andi mi miida hala waji fenande on donc andi ko no wadi min tam hala hande goddum tam hala jangu goddum est ce que on faami bay tun joni simi min hay simi nelion ko yon yettu ko mi nelion ko inno yo to wad pourtant le landi mo nder do ha woni ren iya e jokko haaji mo C'est drame la fokitino duma. Batem no le. Allah hewtine yew Allah man. yew Mbudde akkiro lando. Samba ba fangal hayso ko hombo tigite hara feƴƴallo Mina nande ko no wodi no feta ina do. wo mo bunginama gonga be mo bunginama bungali ko dum woni haray ko on tigi wonta Ono huda kadi sele sonko. andi ko Problème ala mi dépose ay mbudde di jonno don lande ba yalla wadi me yaltuta orange money no wodi cotisation yidi mi dépose ay. andi ko no wadi iwi kawaya fel ni da hawu goddo goddo mon est ce que faami Muna fi gir do kan duwari. bana na jiri jokko haji ma tata Patron, bija wallahi anda on atteno yara. Hakuni Allah na engagé bija. Il va pas sortir ici, mais anda là, yalla. Atteno yara. Billahi. Mina ga portrait là, c'est gentil, on y a du signal. ayo jokka haji ma Voilà. What now? Goto darame, awali kilifa. Mami wala ni mami welna mi manta be wali de kilifa. Estaf darame, be wali kilifa. Wongo wadi ani no nganga fudi ki gari afamo di tay. Samba. Kondo wadi. Ardu do ba padi. Min ngande ay pade no bettiti mi désir billahi la kun dandi kondo min hakkunde ni Allah Samba mido buri nder ga fo barkude mido buru ma bark Ko don no wodi ba ha. Dum ko. ko sa poto boy Awa parle Allah wa ko wadu kam yawji ko fo mi ara ngannama ko contrat ni na duma Ani ko kudde aburala ka wodi do mi nana. Samba hakkunde ni Allah mi barki Awa yi wona on. patron me wo mi yobete salaire mi gollata joni parce que ko woni konko wadde ko gallega toñe waɗi est ce que la famu joni wo patron wo mi yobete Samba ha jam feewi hakkude ni Allah hey ha jam feewi Wo yobe la hara gollani. mi gollata ida andi madame ɓen andi kamɓe ko komagol tum makki yo jogo bebediji ɓenala joni no hey Awa patron. wala ne wotani manani Patron a mélangé. Hey! Ah bon, patron a mélangé. Samba hakkude ni Allah Gore janna de arido janna fo abay ko ngalana nunde be yo ardo tu ko ngalana nunde ardo babe madam arido ardo do aki ake kon ngadu mado fota gol wota wadu mak galle do oto mi acciti gollude ko milandu ma ko do ya accitu golle kon nu ngadu mado ko golle kana golle addunolam
joni a yalta yoni Mela yaltude de ko mi fawto ko dum wiya. Dum non kadi ko hattu bela men do ala ni la mo ya ala hakki hey quoi ari Badulanga badelanga Langenti yo. Mi tawaka ton tay langenti kadi ko yodde ko. Continue. Sida marno hakki goddo na nyiri ndi wiada arnyame wo nyamata andi dum Langenti yo ngoy. Langenti yo. Hinandi yanda inna da ya yarwo hay joma galle sibe inni ko potiru joma galle ndinni yo jetto yar kono ko ndiyan joma galle danni dan si wadama goddum si o yari da mojjantama ko seytani wadi so muni on worbe dido kañu be haaju fayda do sariyaade mon den ko timmi lan andi dum duule den no jinda ka bandu mon bibbe dum no jinno piddo to piddata ko no soñjude on ala on soñjude mi anda kono ko honnu mon don wadde hey Mi tawaka to ino. awa Mingo mi do jendi yo mimmi do kwa. tan wakko hore mon bo wala en Ay da taw ay partio. Ay nyare no li play to ko kadi. to gollo wono hey to gollo wono nafi jona on nani wiye On nu ngena fiki yagal mi olli. wiye Mi la jendi. mi waajo to woni Do waji ake do mi jabanaw. Koko wi do ndongo waji to woni. Depuis min ko mi manditi ko mi yari do gollugo. Mi yale hande do nyetti. Satalde fi salliga ko. kaka jolire mi jula Donc est-ce que da yude? Ajarama baba. Kaka jolire mi jula Awa donc ake de to ngagresan. Am vie qui pas si. Ko mi woni do ngake mi wala do. C'est pas considéré dans Samba. Inu be ko mi woni do mi accan don. Parce que min on wata inu do waji to Brina dal adda do kadi Depuis ya do. Anda ide be ay julir galo. ele mi anda konto to rambe hebi Ay be la ande be ay julir. bo wale samba ko wonno do hari mutu ala bo wale hisi ka ba do No, c'est bon. Min dami de yo wala ino to. Mimi ya won. dum dum am sorto ende ma Voilà, pa so to ma de yeti lega mimi la yodo do setan yarde. Andi ko non partner on setan. nyande ko wondi de galle o pay kum utta inna ma joni bo wal ko yojudo ko kanko woni wadde piiji joni ganna gal do kadi do ko dum do wete mburu be wino min ko mbali go ko no sitta min Mani welna mi manta be walude kilifa. Estaf darame be wali kilifa. Mani welna mi altina mi jonne kifa. Komi woni kilifa. Si fokuto mbodiri. Babe. Ko jammi noddiro natana. Yalla wadu jankadi. Donc andi mi nebi hollutugol. Hanne kay non ko tolérance zéro. Naam. Mo wadi ko doaka wadde me waynodiray woni. Est ce qu'on fami? Naam. Bay mi ndari mi tay ça fait ko wonda ko der do mo be ko intérêt mo on jokki intérêt personnel min kono mi wata noddugol be nguli andi be aram mi nelabe ta ko mi nelbe konko be nelu kadi gollo won kadi yesa o ngandi yawre ko do ngari hadi ka babu donc fale hollan esirabe an do haray ka tigi mi da dum ingol hala few mi da hala mi da innugo jejugol ma dum goddum go yimbe ko be wondata ko tankar sikeji mabbe no jilli silanni kadere lanni est ce qu'on fami ara min on pour le moment mi newna ni be taw be waji yettu mo be no waji yettugol biddo mum be seno demo alhamdulillah rabbil alamin mi weltike moƴƴa rewɓe maɓe batte ɓe jaɓanalima wo mo nanana soppoɓe piɗe firoɓe keɓe o nanana soppoɓe piɗe simi wowlanima inna baben ɗen ɗuuɗi haala hande noon ari ha a yii noon hande ko mum yiwde ko min do na gara mi wona memmin na guere voilà o haala kam gila ko fuɗɗa ko ka ɗo minani min de min babe na gere wonɗa memmin de na gere de mi wona memmin voilà da wawi hawtindirde kammo gambo e kamal fayaya kan samora ya ko memmin no ya probléme tay kan jiɗi kan samori wawata ɗen andide ga feƴƴu ɗon wiɗo naggere faala ɗon kamɓe wallidiri ɗo wiɗon ko yomi hollite mi hollitama mi nanani hoore am fende okkindireno ɗe e wino naka police naka gendarmerie ka juulirde hakkude mawɓe ka minen ɗon min wiide makko ya jogito sa wawani jogutude ko ya jogito sa wawani ko ya darno jogitora minen mi okkataɗi ɗo ka minen min tawaɗum
joni min ko momma haalande sa faalaka men min de gere ba faalaka gere sida wolde ittuto ɓiɗɗango hollu ɓiɗɗo an on ko duwa wadde kon yon andi ɗo naare mecco no fanku e wondi duuɓi jaɓɓe kala ko feƴƴata ɗo ɗon faalaka ɗo ka non min faalaka gere woni non on andi min mulata probléme min aɓe famodire on andi baben sey acce famodire minen yewtu baben on andi acce tum famodire on andi komi wolata kon fof ko ɗum woni yaltude par ce que min komin ɓuuri comme mani taggol isiraɓe ko tedduɓe allahi isiraɓe ko o ya teddi isiraɓe ma nde wayi yawagol mo okkuɗa on hara yawaki mo tawde ben makko accira saabu par ce que aduna ko saabu laara ko saabu goɗɗo kay noon o ɗa teddinde mowti in ko ɗum ko toon noon fokkittu ko toon fokkittuɗen kono ko wonde no ɓe ngulima ɗin teddinte ko site baabe maɓɓe taw no teddinma hare baabe maɓɓe kano teddini baabe ma site onon no on soppidira yeeso maɓɓe on ƴakkidira ko onno rewɓe teddinirta voilà mi wola wawi wolde est ce que tu va ɗon ka taga kon fof jonno o taga kon fof lanni o taga kon fof abbe dey abbe tum no o ñoƴƴi bouton an andi mi rame ka wi ala hiɗa probléme sa andi siga ɓeɗo mi yiɗa hiccindiramen taw ɗandi ɗum ɗo nelaɗo Muhammadu ko aljanna on e piiji ɗin fof koye makko itta taga fi makko inna nelaɗo no teddi ɓuuri jamma ko taga kon fof ka leydi Muhammadu wi kañum kay yo allahu tagguɗo ɗum mo faala yo heɓru ko ɓuuri ɗum teddude ɗum ko hombo wo kala ƴettuɗo ɓiɗɗo ma okkuma kala ƴettuɗo aade mum okkuma on woni isiraɓe ma on ko teddu ɗum ko men tedduɓe joni noon tawi hawri fiɗo mari moyen wano ɓayi ɗon ɗumano yo min teddina bamma hay min hi gonga ko yomin hi fenande ko mi yi ko gonga mi watta ɗum baben ɗo mi faami ko wiwɗa joni yewtude baben ma famodiren yewtude baben ma min ɓiɗɗan on ko seedetake wiyete kala ko bonni ko régulé wiyete wassalam ɗon andi ko no waɗi mi faami ko wiwɗa ko mi faala ya wattan hille e ɓeygure ma ya wattan hille wattan hille baben terte ka acce to mbiyetoma goɗɗum iɗa andi si mi wowli a jaɓantala anananallan law mi wolanima law a jaɓani a wi min ko lanci ko ɓeygure mane mi wi ɓeɓe wonɗa nder ɗo ɓe ko lancanoɓe ɓe yaltay ɗo koy yo ɓe yaltu min tigi si mini hande ɓe yaltu ɓe yaltay ɗo si mini ɓe yaltu mini ɓe yaltu meeɗi on jaɓani non non andi no ɗuulaga nder ga mi faala normalement anko wiwɗa bamma woli sappikela men haɓay misi mi piyama sa piila ɓe nan piilago gas awa wata sappulam ko kanko piila ɓiɗɗo an on heyi si tawi na ɗum si tawi jomma mo rewɓe ma ɓen piiɗa ɗaɓɓi golloɓe ko ɓe gollata kon ko feere rewɓe maɓe ko gollante kon ko feere a hana lelugol ɓe nala gollo par ce que na golloɓe hollidiro ɗum ɗon ko bamma ko gonga bammano est ce que a faami ɗo komi faala yetta golno ɓayin ɗo en ɗo biro en ɗo babenji on famodiren tum eno babenji on ɗo min noon lan hande mo suɓali ko jooɗo immoda o immoɗa e ñooɓe awa hiti mi wolanoma gilaiɗa welolan andi gonga ma kan ko wolata kan no kelli awa si goɗɗo suɓali ko jooɗo o so immoda e tuum a faami joni noon si tawi hawri jum o alani joni tawi hawri goɗɗo heeɓi jawdi tawi hawri o ala ko fowto haray marsi hoƴƴude ko jayri hoƴƴude ko jayri wala ñowowo ko bunguɗo mo luttima ko boyro ñowowo ko bunguɗo sa yiɗa wola fi o mawɗo mo ala ɗo ko ala ɗo billa ala andi mo dani weldugal men ko so ala ɗo miɗo andi si ɗon ɗo koye hooran jottoɗon ey quoi min miɗo teddini fima jarama a andi an ka daƴƴere barke seke no wawɗa wo fo ke goɗɗo ara ƴetta ɗaɗum naɓa kono wallu ɓiɗɗo ma on ka makko moƴƴo nani wallidire on jara on est ɗum ɗo wonɗo par ce que mi famani je ne vais pas comprendre les choses comme ça hey kan hey si tuppal ngal waɗama yo nayi ɗin aru ñaama est ce que a famude si woni tawama hoosama est ce que a famude ko wongal go sintete haalama ala ɗo haalama kono ga voilà ko ɗum ɗo omi nani yiide huɓɓata ɗo oron kaɗanni feere ko sari yentona gore feere ko sari akolan ako famodire feere ko sari akolan tum samba andi kon woni paykum e jon haqqil ko oton feƴƴi simi feƴƴi naɓami feƴƴi oton feƴƴi si a feƴƴi si oton feƴƴi oto naɓorte ɗum ɗon gara waɗɗo ɗum gara woti woni samba
Si vous Samba, parlez ce qui va Samba, pas. gentola. Voilà. Feere ko sari. Voilà. Mawɗo yimminay, koye ko yimminay. Wallahi. Marɗo haqqille yimminay, mo wala haqqille yimminay. Haɗa muti on tun kon ɗo mari hakkillo. Jentolan timmi yettuma ko yiite wata huɓɓo ɗo ila ɗo. Fii ko bafal ngal halfi neɗɗa. Sonka ɗo ron ka ɓuttine. Siɗa mari feere ɓuttuna ɓuttinen. O kalan tanƴine ko addima ko ɓuttingol. Voilà. Si te jo makko nananaali moodi makko yeeso makko ko Wi juɓɓe no. imo haali Wi juɓɓe. awa juɓɓe. Aha. Si juɓɓe nananaali moodi maɓɓe. Yeeso ma ɗo an mawɗum. O wayna yeeso am waɗi. Aga si joni o holliti. Yeeso men awa. Awa yeeso men. Ida haali nodde jiwo ma inna tigi tigi on ko waɗɗa kon ɗo na ko piyeɗ. Awo o hesɗa yawimo accu ha mi huccita si yawɗa moodima tawde an. Lanni. Si yawɗa Woni mawɗo mais a goto duwa waɗi. kam yawgol moodima tawde an normalement si teɗa teddiniɗam ɓa mi wondirani e bureau ma ha mawnuɗa bureau ma si teddini teddin moodi gonga kam wowle gonga ko ɗon woni essentiel o suka won ɗo sa yi hande rewɓe makko ɓene cukkaɗe mi wolanomo haala o wiilam mbaɓe onon ko ano ko anɗo ko lancugol joni ko mon Samba. Ari. Anda onde system kan. Oh no kadi. Ça fait joni a comporti ko. Mi noddete hanka sata ko ya ƴettuwa une heure temps pour si vous affaire to. Wandi sai gon to modi ko ma ɗuta o ɗuma ya ce. Ok. Bon. Dando ya gore janka. Fumbu. Kombo yarde na mon commandant. Ye mon ko bere gara gane. Samba da wudi redu. Abode min andi mon commandant kamɓe kadi hakkille len jakka. Yo. Ok. O illa mo jonnuma ɗo o kado ɗo. Kadi wonɗum.